heɗiyaɓe ɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique hettiyankoɓe ñiɓe tabiɓɓe laaɓe labtuɓe ɓe funnague ɓe hirnague ɓe rewo e worgo en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗi baɗowo ko weela eɗo weela ene weela eno welira so humnude oɗo aadi bil aadi nde tawno fulɓe mbi salade aadi ɓuuri firtude ɗum aadi amene moon ko tufde gandal karañede dewo hoore bir eɗen gara so oɗo waktu heedi gam humnude on aadi e ñalawma hande o e sawtowol ngol ko musidɗo moon mo gowɗon nande kala subaka hono Amadou Moussa Anne en jetti to karallagal musidɗo meɗen Seydou Abouba keɗɗo toon to sengo YouTube ina waɗa gueɗe mantiniɗe e dow weltare TV jettor keeriɗo fewde e makko jettor keeriɗo fewde e Sar Abdoulaye Sarr lomtiɗo ene ɗe balɗe ɗe en garani jettor keeriɗo fewde e gollidiɓe meɗen Ghali Abouba walla mbiyenmo Mouhamadoul Ghali Ba jettor keeriɗo fewde musidɗo meɗen Dia Ahmadou Dia gorko motiri yimɓe ɓeɗo ko gollidiɓe men kono kadi en jejjitta hettiyankoɓe men ñiɓe tabiɓɓe yettoɓe en duwantoɓe en e kala ñande alet e ko wona ɗum kala en mbiya allahumma amin to gaci ɗi ɗum waylaki subako honno kala ñande dewo hoore bir woni alet falidi ɗum ko Mama Abou Gaye nawtemmo to Dungel walla ha toon to kay dimbe joro Sambe Nayo noɓe noddirta kay hayɗi moñagotoɗen Allah nde jomiraɗo joom baɗe bawɗe moƴƴata e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amin tufde gandal arti e oɗo dewo hoore bir ina woni e 29 lewru novembre hitan ujunnaje 2020 musidɓe tedduɓe paaɗen koye guinol golle e oɗo ñalawma hande tufde gandal ina wawno yaade toon to leydi Mali ngam artude e golle kam e golwole laamuji ATT Amadou Toumani Touré kemnoɗo fartangi laamade ndin leydi haysinno tawi arduno eɗo aɗan ɗo koko wiyete coup d'état ɗo wi leydi ndi eko wiyete transition woni tan laamu happu ha ko wiyete élection ngaji juɓɓino ndin leydi yalti e crise ko wiyete ha joni laamuji kulɓiniɗi jaltuɗo aduna e ndu lewru novembre toon to leydi turque tufde gandal ne wawno artude makko kono en jaafinima musibbam tedduɓe eɗen mbawno yewtude toon to dowla Niger mennoɗo wonde hooreje leydi goɗɗo jaltuɗo aduna e ndu lewru novembre wiyete ko Mamadou Tanjan onne kadi keɓɗo gollade haysinno tawi wonno golle ɗe jaari ɗo wattindiɗo ha tengti saaha mbo winoma ɗabba ko wiyete 3e mandat woni mandat tataɓijo kono tufde gandal yafnima wona toon paaɗen e oɗo subaka hande tufde gandal ina wawno tigui haalde e oɗo gorko mantiniɗo to banggue football on woni Diego Armando Maradona ɓiɗɗo Argentine najo kawruɗo e ladial kamne e ndu lewru novembre e nde yontere nde jewtuɗen toon to Buenos Aires birnaɗo tigui eɗe balɗe ɗe jewtuɗen jaltirɗo aduna duuɓi capanɗe jeegom gadduɗo gueɗe mantiniɗe e football gonaɗo hande o woni football actuel kono musidɓe tedduɓe fanniyankoɓe to banggue coftal ɓalli ha yinnoɓe humpitade Diego Armando Maradona en jafnimi on ɗon fannu saabu wona toon paaɗen e o subaka kono kadi tufde gandal ina wawno haalde e goɗɗo jaltuɗo aduna o wiyete ko Sidi Mohamed Wul Cheikh Abdallahi mo ganduɗa kamne meeɗi ardade laamu leydi Mauritanie gardigu jongu ko ganduɗa wona gardigu coup d'état gadiɗo wonde hooreje leydi cuɓaɗo to banggue carte woni démocratiquement élu toon to leydi Mauritanie kono noon mbo heɓani tigui judde e ngun laamu tade woni ko lebbi 15 o heeɓi ɗowde république islamique de Mauritanie hawre o waɗama ko wiyete coup d'état kankone jaltuɗo aduna e ndu lewru novembre kono tufde gandal wona toon fayi tufde gandal waɗi morlal jiire ɓe nayoɓe guinnuɗen sorutudeɓe teddugal neldudeɓe duwaw kamɓene nde allahu moƴƴata e mabɓe ngam barken nabi Muhammadin ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam haysinno tawi en gaynani sifade haysinno woni en gaynani haalde musidɓe tedduɓe
wone mon ina gasa tawi ngayni famdi holto tufde gandal faye oɗo subaka hande paaɗen ko toon to leydi Mauritanie. aduna hali wali jali so wona mo yeli dañata ko ñaami so wona mo yeli dañata dole ndaare aduna koye funti koyde gole jam ko heewi e dow golle bonde en ɗon boni ndaare tuna funti muyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe ko noon tigi yimiyanke o wi woy heege woyoɓe kono kadi won jaloɓe ɗum woni ko teskiɗen e oɗo ñalawma 27 lewru novembre hitande 1960 woni hitande mbo leydi Mauritanie tigi heeɓi ko wiyete jeytare holno yoga e leyɗele Afrique kamɓene kadi ɓe keeɓi koye mabɓe e juuɗe laamu leydi Frayse weltari e bawɗi keleroŋaji buubaji ina piye saabu keɓal ngal gueɗal mantinigal e kala hitande so oɗo ñalawma tawti bandum leydi ndi ene siftoro ngun pulgu mantinigu jimol ngendi ene ŋuuño olel ina nane e nder jokli Mauritanie kala e kuuɓal ko alda e palto ararayuji ine mbeɗo e galleji saabu sembinde oɗo ñalawma mantiniɗo ñalawma manditare no yoga hen wiyata ñalawma indépendance kono tande musidɓe tedduɓe koni Mauritanie woruno weltare rendande ha yetti duuɓi 3 woni hitande 1990 tuggude nden fewde e ñalawma hande o mbiyen ñande jamma 27 lewru novembre ina weeti ina wona ñalawma tigi feeto indépendance no ɓe noddirto e nden hitande 1990 ko nden tigi laamu Mawiya Wul Sidi Ahmed Taya pewji peeji muɗum warde fodde 27 soldat balejo biyo mbimi nangganoɓe mofta toon to base militaire mbo Inal ɓen ɗon soldat ji walla mbiyen ɗin soldat ji ɗi tonggode 27 yerodiraɓe e ñalawma 27 lewru novembre mbaɗa ko wiyete layya no dammuli tindoraɗi taski tuggude e nden faade e ñalawma hande o woni duuɓi 3 duuɓi 3 ko bojji ɓernde mette e miijoji hakkillaji wonande ɓeeɗo ɓe bandiraɓe munen mbara kono kandi wonande ɓeeɗo ɓe babiraɓe munen mbara kawiraɓe munen mbara miñiraɓe mawniraɓe munen jooɓa pittali munen mbarda tawi ko amde e belade e on tuma oɗo ñalawma manditare ponnoɗo wonde ñalawma weltare dendagal leydi Mauritanie o laatima ñalawma sunare ha tengti e ngol leñol bitengol leñol fulfulde ɗum woni ko yimiñenke o wi so tawi won weltotoɓe ina jala ina petta juuɗe kono kadi wonɓe ganduɗa ɓe kañumen ko wayoɓe bojji camcam ɗin bojji camcam tawi jeeyi on sababu ko jamfa laamu Mawiya Wul Sidi Ahmed Taya wurɓe mayani e oɗo saha ina puttini guite ina jaaha e koyɗe ina mbaɗa ko beela ina pija ina miijo ko mbanno kono kadi ina miijo ala to mbubu ɗojjata sababude wasde tigui jopede wargo ko wiyete crime de guerre et crime contre l'humanité musidɓe tedduɓe oɗo saha hande namde moɗon ɓuuri hewde ko holko jeeyi sababu ɓe noddirteɓe communauté international jopaki laamu Mawiya peɗeli ha tengti to banggue ñawoji ha ɓeɗo pawe kay ɗi wargoji musɗi ɗi mbanno tawi ko wargoji amde belade hitande 1990 woni 1990 won biɗo holko Kadhafi waɗi ha communauté international yani e muɗum ha yooɓi fitandu muɗum acciyo mo ganduɗa ko Mawiya Wul Sidi Ahmed Taya ina yaaha e koyɗe muɗum kam e wondiɓe mum teno wano wade foof omo ganduɗa ko Mohamed El Khadafi laamu muɗum ina fayidinno e dow ɓesguji muɗum kono ɗum foye wade noon ɓeɓe ganduɗa ko noddirteɓe les communautés international jani e muɗum jooɓi fitandu mum gacci Mawiya
holko bonande walla mbiyen hol bonande nde Oumar El Bachir mbo dowlo Soudan waɗi ɓurde bonande nde Wultaya waɗi ha cour pénal international gonɗo toon to Pays-Bas jopaki ɗum ko wiyete crime de guerre et crime contre l'humanité. So tawi ko namdal jabol muɗum ko ina yeeso meɗen omo ganduɗa ko Fatou Ben Soudan kewɗo jopade yoga e wargoji baɗi ni ina acci mawuya e wellitare muɗum en tout cas kawisaji Allah ɓurani ɗo. Holto bonande Laurent Gbagbo ɓurdi lebte mawuya ha ko CPI ina ñawama ko wiyete crime de guerre crime contre l'humanité o acca ɓen ɗon waɗɓe gueɗe ɓurɗe bonde ene jaaha haajuji munen ene jaaha e wellitare munen so tawi ko namdal jabol muɗum jabtima e ko gariɗen ko haalde hol sababu deƴƴeri communauté international fedde gotago windere nde matu ɓesgu Mauritanie lebtaɓi mbara wona hen kadi ko dognaɓe taccina ceerda e bandu men ɓe ganduɗa kay haɗo kalten ɗo ganda koreji munen mata ɓen gona yimɓe mata ɓen gona yimɓe ha ko oɗon duko wargoji génocide Rwanda 1994 oɗon deƴƴi on génocide 1989 nangui 1991 oɗon gacci joowe plainte e dow ha joni armoire uji moɗon onon fedde gotago windere woni loni holko haɗi on jopade oɗo colonel Mawuya Wulsidi Ahmed Taya communauté international eno waynode leldoraki ajjunde e oɗo ñalawma musɗo bettuɗo kamniɗo ciftorteɗo e kala ñande 27 lewru novembre musibam tedduɓe ñalawma ɓesgu leydi Mauritanie feccere nde en tout cas wayata boji camcam ha tengteɓe baleɓe kono kadi ha tengti e ɓe wiyoɓe wimi e wimami leyol ngol ganduɗa ɓurgol tigui lorade ɓurgol lebtede ɓurgol wayde ɓurgol ɓittede faɗede e ko yewiteɗi événement ji 1989 nangui 1991 bandiraɓam musidɓe tedduɓe ɗo ñalawma jeytare fonno wonde ñalawma weltare ñalawma jeytare laatiɗo ñalawma sunu sababune 27 koninke wiyoɓe mbimi waraɓe wargoji kantorin ɗi toon to camp base militaire gonɗo toon to Inal worɓe sagataɓe heccuɓe fonnoɓe hande darade ina ɗowa leydi Mauritanie fonnoɓe hande darade ina pewje peeje moƴƴi gam leydi Mauritanie fonnoɓe hande wadde golle munen e juuɗe munen e ɓamtare woni développement ndin leydi république démocratique république islamique de Mauritanie ɓen worɓe fonnoɓe tigui tawede e ɓamtare ɓen worɓe fonnoɓe tawede e fewjoɓe ɓen worɓe fonnoɓe wadde juuɗe munen no hannirta ni e ndi leydi Mauritanie nanga mbara mbarda am de belade mbiya koko laya musibam tedduɓe hol kalowo Allah yo hol kalowo erali jamma e ñalawma subakay kikiɗe ha ko ɗum jeeyi sababu gomuji kewɗe jibina ha ko ɗum jeeyi sababu pelle kewɗe tafa ha ko ɗum jeeyi sababu sukaɓe hewɓe so o ñalawma yonti ko bojji camcam ha ko ɗum jeeyi sababu so o ñalawma yonti rewɓe hewɓe yummiraɓe hanki mamiraɓe hande ko miijoji sababude joom galleji mumen waraɓe amde e belaɗi ha ɗo andaka holto ɓeɗo mbira ha ɗo andaka holko ɓe mbarda ha ɗo worɓe ɗen gueɗe kantoriɗɗe ina jokki dogde ina jaa hajuji munen ina jokki gollade tigui e nder laamu leydi Mauritanie ha ɗo eɓe puttini guite eɓe darodira guite kutoya tawi ñawore fawaka e dow mabɓe nguɗo gomo ngo ganduɗa heeɓi jibinede hen gomo wiyetego min jaɓani min calimo min jaɓani nde fenandi min jaɓani wasa ñawyede ɓe waɗɓe gueɗe kantoriɗɗe goomu jibinagu wambungu sukaɓe rewɓe worɓe fellitɓe dariɓe suusɓe wiɓe haysino tawi pittali amen ina jooɓe hono no yoɓira pittali ɓe 27 soldat ji toon to Inal ene jarani min yeyde pittali amen sababude ɓen ɗon beele ñawore ina waɗe e dow ɓen ɗon waɗɓe ɗen gueɗe kantoriɗɗe nguɗo goomu min jaɓani keesu daringu
wambidi e collectif ɓe ganduɗa ɓe ko vovuji manam tan ɓe worɓe munen mbara e nogas e jeetati lewru novembre walla mbiyen jofne nogas e jeetati kono kadi on collectif bambiɗo e nde fedde wayeɓe ɓe babiraɓe munen mbara toon to inal gomo min jaɓani haɓɓi mbiyen paaɗi kono kadi dadima ha tiiɗi gam daddade e sukaɓe Mauritanie dariɓe caali yawari dariɓe eri ñawore dariɓe noddi communauté international nde etoto famde koɓe jiiɗi haalde ha ɓeɗo worɓe ɗe gueɗe kantoyɗe nangge pawe juuɗe gomo min jaɓani ngu jogorɗen haalde e oɗo subaka hande telliɓe hanki to lamorgo Nouakchott to Carrefour Madrid ɓe ganduɗa ene mbiyen jaɓani kabɓi tekke ɓaleje kolliroje sunu kabɓi tekke boɗeje kolliroje ha joni beltaki ko ɗon laamuyel fenade laamuyel corruption mbuñaari yani e mabɓi wona hen koko piya gaña ko rewɓe ko sukaɓe kono kadi ko mawɓe nayeɓe wona hen koko jagga berloya e dumbirɗi gomo min jaɓani sukaɓe susɓe dariɓe sasɓe wiɓe kala hunde ene jarani min amin jaaɓi fiyede amin jaaɓi lebtede amin jaaɓi haynanede e kaso kono haɗata min tellade e booli kala ñande nogas e jeetati ndu lewru novembre ñalawma gontuɗo ñalawma sunare gomo min jaɓani ko gomu heesu jibinangu gomu erigo dendagal sukaɓe Mauritanie yiɗɓe ñawore e gonga saniɓe fenade e yawari noddi ɓeɗo dendagal ɓiɓɓe leydi Mauritanie naaɓe gam tigui ndeɗo yaware fawte e dow ɓaleɓe ha tengti o ñalawma nogas e jeetati lewru novembre musidɓe tedduɓe ɗin seppoji kaɗan tan e gomu min jaɓani gomuji kewɗi tafaɗi jibinaɗi ɗi min ɗennani tellima ko wayne toon to babaɓe magama guure mawɗe e tokose ala foof ɗo men ɗon sukaɓe keddi waylo wayloji naati saabu koɓe mbiyata ko coɓoji gonti jaali bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗo laamu ma o wiya miijunoki hasino tawi min coppi ki lekki mawki min pertima cate min coppi ɗaɗi ndeke ndeysan no yimi en ko wiyanno ni ɓe jejjiti tigui hono won baral lefi ɗi mayani ɗin baram lefi gummoriɗi e coɓoɗɗi laati hande leɗɗe mawɗe jaali goni dariɗi tigui ina darani ha joni ko wiyete ñawore yo fawe eɓe waɗɓe gueɗe kantoriɗi leydi Mauritanie e ñalawma nogas e jeetati lewru novembre 1960 leydi Mauritanie e jamma nogas e jeeɗiɗi novembre 1990 leydi Mauritanie e ñalawma 28 novembre 2020 duuɓi capanɗe jeegom leydi feccidi e weltare kame mette duuɓi capanɗe tati mette ɓernde wonande oɗo collectif rewɓe ɓe ganduɗa ha ɗo pawane guiti mumen hono worɓe mumen pawane guiti munen ɓe ganduɗa ko ɗo woni hono janale ɓe ganduɗa ko waraɓe amde belaɗi mbarda ko wiyete sacrifice mbiyen layya hono no jawɗi taske mbaɗirte kala saa musidɓe tedduɓe hettotoɓe tufde gandal e weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma yewtere men e oɗo subaka hande e ko yowiti e jeetare leydi Mauritanie kono kadi e sunare ndin leydi sunare nde ganduɗa joguinde ɗo fuɗɗi nde jogorani dañde ɗo haaɗi gaga ñawoje pawaka e dow ɓen wonɓe gueɗe kantoriɗi ha ko ɗum jeeyi sababu o saaha hande miijoji kewɗi ina kettiɓe ɓe ganduɗa ko sukaɓe Mauritanie naɓe no dirteɓe les étudiants woni ɓe hakkillaji munen jaaji to banggue jangde caɗele meɗen kala walla caɗele mabɓe kala e o saaha holko jeeyi sababu communauté international woni pellewinde yankoji jaɓani tigui jopade laamuji worɓe ɗe gueɗe kantoriɗi ina keddi e gurdam e o saaha mbo kalaten ndenne de nde omo ganduɗa nde ɓe noddirno colonel Momar Khadafi wonkoɓe coynino e muɗum ko ɗon e ɗon pamodiral daña
ko ɗon e ɗon konu rendina, ko ɗon e ɗon koppareje jaltina, ko ɗon e ɗon koninkoɓe nelda, ko ɗon e ɗon avion ngaji nelda, jori kure e kunde, jori cure e kondi, walla mbiyen kure e condi jaafoɗon toon to leydi witendi Tripoli lamorgo muɗum tigui leydi ndi wite ko Libi haaɓe jooɓi fittandu oɗo gorko biteɗo colonel Momar Khadafi ko honno ɗum ne kadi yeno toon to leydi Côte d'Ivoire e omo ganduɗa ko Laurent Gbagbo ñalawma mbo sali wonde o foolaka e ɗin sumgoji ha ujunnaje tato neɗɗo mbasi pitali mumen ɗon e ɗon CEDEAO Union africaine Union européenne tafi konuji jeni omo ganduɗa ko Laurent Gbagbo payi ɗum junggo nayi ɗum toon to cour pénal international gonɗo toon to Pays-Bas holko jeeyi sababu Mauritanie e laamu muɗum wonnogu ɗon Mohamed Wul walla mbiyen tigui omo ganduɗa ko Wul Taya gonɗo oɗo saaha hande e wellitari gonɗo e o saaha hande e fijirde jaleɗe ha cikkuɗa mataw hay mbubu meeɗani warde leydi Mauritanie ina waɗi temedde ujunnaje bani adama ina taccini temedde ujunnaje bani adama ina saabi alyatimagu temedde ujunnaje bani adama ina saabi kala bonandeji e mette pitali ɓiɓɓe leydi Mauritanie naaɓe ina acci ene fijene jalo mbubu ina ɗojja wona ina joope ko wiyete crime de guerre et crime contre l'humanité crime mo ganduɗa ina jogori yerodirede e crime baɗaɗo toon to leydi wiyetedi Rwanda ko wiyete génocide ɗo temedde ujunnaji yimɓe mbasi pitali munen bandiraɓe musidɓe tedduɓe holko jeeyi sababu ñawore fawetake o gorko jamirɗo wargo fodde 27 soldat jamirɗo wargo fodde temedde ujunnaje bandiraɓe ha tengti e ngol lappol palol dande maayo ha tengti e taccinde ɓe temedde ujunnaji hande gonti malinaɓe ha tengti e taccinde ɓe wonɓe e Sénégal gonti Sénégal naaɓe woɗɓe pay ko banggue goɗɗo ɓe hen toon to ganduɗa woni Suède dowla France dowlaji dentuɗi ina gueddi leydi munen Mauritanie sababude ɗi wargoji musɗi sababude communauté international ina acciri ɓe wayeɓe e mbayagu munen sababude communauté international jaɓani wallide tigui ndi leydi ɓesgu muɗum ɓaleɓe witendi Mauritanie musidɓe tedduɓe ko fayi ko e barbe mo kala yadata hen e oɗo ñalawma hande en tongat nde yewtere ko wiyete yewtere spécial e ko yowiti indépendance kono kadi e sunare toon to leydi Mauritanie ñalawma 27 lewru novembre ñalawma weltare woni hen kono kadi ko ñalawma sunare woni hen holko jeeyi sababu laamu leydi Mauritanie waɓamde pellital fawa junggo walla joopo to banggue ñawore ɓen waɓe ɗen gueɗe contre ɗi holko jeeyi on sababu ko ɗeɗon namde tigui woni ko dawi ɗo e oɗo subaka hande musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawu weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV andu diine ma e fedde heblo sukaɓe Afrique ko ɗo tigui kaddeten e moɗon ha sahaji goɗɗi so Allahu lamɗo jaaɓi en jetti to sengo karallagal Seydou Abouba e yesso haalirde nde ko musidɗo moon guiɗo moon almudo moon Amadou Moussa Anne aadi men e tufde gandal ko alet paaɗo e leydi gondi e tarih goɗɗo so Allahu lamɗo jaaɓi yo en ñalla jaam jam ko heewi e dow golle bonde en ɗon boni daretuna fusi muɗi